كركا أبو تيا متير مودي كركا هكا كركا بلدو أبو تيا مترنو مودي كركا هكا مور مويل كركا أبو تيا متير مودي كركا هكا كركا بلدو أبو تيا مترنو مودي كركا هكا مور مويل كركا هكا كركا بلدو كركا هكا مور مويل أبو تيا مترنو مودي كركا هكا مور مويل كركا هكا كركا بلدو كركا هكا مول موال أبوتي يمترنو موري كركا هكا مول موال كركا هكا كركا بلدو كركا هكا مول موال أبوتي يمترنو موري Etiam oko ɗan damat ko woni salmina tan ceerno ko woni maɗo ko musma e kaynam sa dañi kalɗa kala sa ala kalɗa poftina kam a nani kala mam go mbaɗa ko kala hoko cikkuɗa de seydou a jogii haaju walla ala haaju tawɗo jogii haaju gummaɗa jaha haaju ma o tawa ala haaju kadi kalna kam woppuma ɗo mi yaha haaju jam ala jooɗo eyyi ko waɗa ko noon komin tini nani ko waali hanke galle ko yimɓe fof tini yo waɗu no foti adduno fof kadi tini min mi suuɗay ceerno a bettimin kono mi haalanma noon pulaar wiide resde mawɗo tiiɗani tiiɗi ko jibdinde mum en tant que mbimami noon ñamde kalis abou thiam saɗa andi saɗi ko fandinde ɗum aɗa doga aɗa diira aɗa fero kaaƴe aɗa ŋeefa leydi a hulani allah a miijaki annabi a ƴeewani koye lewru korka gonɗa aɗa rewa e sernaɓe e willeɓe abou thiam ñama kalis makko cikkiɗa ma daɓir noon ceerno fama noon minen min ngala tuma min ngala gama kadi an woɗi ƴettu responsabilité ma foof ganda abou thiam noon ñamde kalis makko sa ñaami koye nguleki leydi ma wonata seydou ba arrête min wima mbaɗa yiɗi ballowo asa yiɗa sohla mi yiɗa ballowo kam abou thiam ko onon kulimo way min mi hulanimo anani te en seydou ba mi andinma hunde ko heewite ko famdite heewani woƴo hoorema haade ma woƴede hakkude men abou thiam woƴe hakkude men enen ɗiɗo te seydou ba armi haalama mon fawi ko teddi te ma yiyan ɗum hoorema ana anda kam aga fawi a yiɗi dewgal ma astu mi paranto sona miñe mi paranto a hokku taggi a yitti dewgal min astu mi paranto ko musma hakkude men astu no heewi ko musique me asu ala nafoore a nafata a naflata kalis mo ñamɗa o wonmo asmi oto nannami hen oto nannen astu ko an hoore ma nde jeyatande a waynaki min gandanama an wallam way seydou ba aɗa heewi haala termi haala ma ayyani asu hol sikkuma an mi parema seydou ba min mi parani e ma de abou thiam noon ko onon goppi ɗum haqqille wawi min woppanimo haqqille ane asu hakkude mon wallahi min wima wallahi a dañƴa jaam yo min ko mbimami ma won hoƴaɗa ko wona min astu sa sette abou thiam ma won ko wona min astu eyyi moƴƴi ala polto ala place yiyaɗa abou thiam aɗa mañmañna guite le posaɗo ni cikka min kam lijjiɗoma min mi lijjitanima min mi lijjita abou thiam ganduɗon ngare tawe kam dakar ane abou thiam fof ngare tawe kam dakar min to jottomi ɗo on cuusa toon jooɗade ɓe kaldanmi ɓe on cuusa toon boy min ƴetti ɗo ton yamba tamba ha dakar mundo ko minomami kono mi yani hen avancement sabu min mi yaɓɓata koyɗe mere ha nder galle mon mundo mi wiya ya walla me sehil ma pour dewgal mon ngal bona dewgal makko ngal kanko e seydou ba bona way gila kalanmami ha hande mo ndaw mi yani pawɗa pa goto mi yani pawɗa brique mi yani darduɗa e asu mi yani bom maale dewal ngal ne yiɗi bonde te ko hoolare tahi ngar mema
ceerno Mody wallahi min ɓuri wadde yidde yo bon ay ko jiiɗa ɗo hen ho somi lelima jamma ko kañum miijotomi holno mbawmi wadde fetangal bona kala hayso mbaɗa jooɗe e bool maaro mbaɗa ñaama gonam koye miijade kala gonɗo e bool ñamat ha gas mi ummo mi yiyat bool tan tawne gasi gonam koye miijade ko ponmi wadde ha ngal bona a heppuran kono wallahi Allah ngal bona min ɓuri yidde ngal bona ayi Bundaw ayi sehilaɓe so gondi kaldat gonga woy ɗum ɗo wona ko miijete ɗum ara tan kaala anani wallahi bona ndam min dewgal est ce que aɗa andi Seydou Ba fuɗɗima kam yawade e galle o joni mbaɗan yawe e galle o te ñande konmi Dakar ngal dewgal mi bonnan ɗum mi dañani sagam ala wadde ɗum de ma arde doole wadde min noon mi daña hoolaram mi ara ha ɗo mi haalanma min mi yani kalduɗa e asu hande ɓuuri yidde Seydou Ba mammi waɗɗum asuma antu Seydou Ba hay mbimami no ancirta eñini eñi so mimin jawana luuɓa waɗi gille no ancirta ɗum ni ko noon ancirta Seydou Ba mi sikkani wallahi Allah mammi taw waɗɗum koye juuɗe ma tan woni kam mi sikkani a yawran kono min waɗɗum de ayi a yawran wonko gandanɗa ko surprise jinnomi ɗum wadde e mi wino sa bonni dewgal ngal mi waɗante surprise way mi haalante pour kaldi ganduɗa mbaɗa accéléré mi bonna bonnu dewgal ngal mi tottuma cadeau mammi waɗɗum anani mi waɗɗum sala te a sukeɗi sa jari aɗa yaltinamo jamma an noddamo jamma oɗon jahandoyo Seydou no hira hen so restaurant waɗi ɗon jahon restaurant min mbaɗa wawma tottu kalis restaurant sala jabi nawamo ha 4 heures du matin 5 heures du matin ombo arta yo ɓerde ma ɓuuɓ mami waɗ ɗum min mbaɗa wawi cuu mbaɗa wawi caa mbaɗa wawi carara mami naara ha e ƴiiƴam makko he mbimami jirguir ɗum kono hande mbadde carara mbaddat hande il faut jiyodira e asu aha min mbaddat kay hande yiyodira e asu mami jiidir salla jabi hajuma mami artu ha ma mbima ɓerde ma ɓuuɓi yawadde walla an garta e mbiyami ɓerde ma ɓuuɓi nda lewru korka gaside joni kay wallahi ala mo yaani hen ay moƴƴi wallahi moƴƴi mi yetto galle e jarama hamin ɓuuɗomi yaha natta e nder galle ay ceerno mum ɓiyan kam ko jongotoɗa ɓale tan nade yongo ɓale ko woni ay ladde nde de coynoto le sukaɓe mon to no kam ɗum nde coyntomin nde coyntomin aɗa andi baɗɗo bone leggal dande mum hewani yedde to yiya fof no yongo ɓale holon waɗɗo ene bone ƴeewa garowo holon waɗɗo bone an holden bone mbanmi ɗo as ceerno Mody eyyi mbaɗa an min sikira min wona e wuuro he jeeya ko woni walla sikira min aɗa wawi wadde kene humpiɓe ala ko woni ko mbanmi ɗo ko sutte ha no humbuma e humbatama an ceerno Mody an nde garɗa nde wona ko ɗo kawruɗa e Abou Thiam eyyi hankadini salamu aleykum pawɗa sagma cuuɗel ko mbiɗa pawel ko mbaɗɗa aɗa sorta tan e leegal ha mbaɗɗa feere mbaɗɗa Abou Thiam sehil loggodirɗa e mum Abou Thiam jamma Abou Thiam ñalawma Abou Thiam subaha Abou Thiam kihiɗe a ñallinani a wallinani min ni wondi ko hawdemi hay so mbeɗa yaha ɗo jeere walla mbeɗa yaha biɗik ɗum gonata koye wiidemi oye woni miñum ceerno Mody o wona mawniraɗo ko bras droit Abou Thiam an mane garɗa ɗo ha gonɗa bras droit Abou Thiam ha mi haalanma noon hay mo yiyani mbarodi nani umali mum ay Abou Thiam ko neɗɗo mo ganduɗa mbuɗu makko yarata noon te kalis makko ñamata ko aɗa andi addi ɗo 50 ujunere hecce mbimami wonde ya nawtundi sohlani aɗa andi ko tagi o koddiɗa min ɓuurma andu jikku makko Abou Thiam meeɗa wadde hunde taw ko gratuit sabu walla Thiam anda ɗum kadi bobo wawa ñamde mbuɗu Abou Thiam dola e jaam kala ñamɗo mbuɗu Abou Thiam koko tutata ko bobo mbiɗa pama noon to paduɗa e Abou Thiam to serdoɓe ngala aso onon kuli Abou Thiam way min mi hulani Abou Thiam ene moƴƴi bras droit Abou Thiam ko Abou Thiam yiili ɗum Abou Thiam waɗi kam ɗo sehil e yeeso ma wi kam on wadde yimɓe ma e yeeso ma a tawa wona kalis Abou Thiam noon so wuuro fof dari mi ñaami holon kalis Abou Thiam ñaami kalis mo ganduɗa ala preuve anani hay goto e mon yiyanto Abou Thiam yekkiti kalis totti kam Abou Thiam kala ko wela fof yo wat kala to wela yo naat ene moƴƴi ɓe andi kam mbimami to paɗon to serdoɓe ngala mi lijjitani mo mo hulani mo ko onon paala Abou Thiam ene moƴƴi min kam mbimami to paɗon to
assalamu alaikum. Maaleykum salaam. Wala antan gon dole. maaleykum salam. Yo. maaleykum salam. No mbaɗɗa tambe. Masha Allah alhamdulillah. Bon. Mi winoma. Min ma en cipirta. Min ma en kabara. Min ma en baddata gobbe parce que ala hakkude men. Leydi no ko laama kala mo ganduɗa hoorema ina ante hoore mum waji ɓenana. Sa yi toon ɓe tottuma hakkima hatimo jagguɗo convocation gendarmerie. Convocation gendarmerie notuɗa ɗum te ko gendarmerie criminel. kam mbaɗɗo ɗo kirim. ɓe jaggu noon jaggu ɗum ɗo ma haɓa. Jaggu ɗum. convocation ko chef de quartier adda ɗum chef de quartier walla chef de village adda convocation. sa welama gaddana hoorema sa welama gaddana hoorema carte chef de wona quartier ha ɗum ɗi chef de quartier ari ɗo heccaki jamma ne yiiloma. aboutia min mbatta pele nonguɗo to nonguɗo ha par yon naati jungo ma ha par taw ko an mbaɗanmi pelande par ce que pourquoi aɗa mbeɗa wonma pelande yimɓe haalninoma mi winoma to cehilagal mon ngal to terata ɗo sernoɓe ngala ɗo pelande aɗa ndu mbeɗa waɗamo pelande ko penowo o wanma ko penowo mbimi ko fenoma o subhanallah on jiibi galle amen ha boni eyi jiibi gallo jirguiti gallo watti gallo tan ko beelel ngel wuddini ɗum ha wuddi to arɗo an ka dañi changé de par ce que gendarme mabɓe ponnomi addude ha ɗo te min mi winoma mami haalano gendarmerie te somi haali gendarme mabɓe ko sehilaɓam abdomi yaha toon nani nda min mi yiyando inde nenam inde ɗo yumma innam tan woni ɗo inde yumma wi ko wonta yumma waɗi ala pelente kay waɗa inde yummiraɗo e babira ala wona go ceerno moori actir hakkille e hoore ma actir hakkille hoore ma wona jiya pelente tan mbiya hakkadi nare ɗayno hoore ma tawa ɗa hen anani mi haalninoma joni mbeɗa haalantunoma haala makko wallahi kala to guinnuɗa neɗɗo coynoɗa jomum ne ara ngal laaɓi sen a faami joni mbeɗa haalamaɗo wona wiide ala preuve ala ni ala naggam so ala ko mbaɗɗamo portatama plainte mbaddeme wadde portedem a faami o mon ɗo hodde emen duuɓi nogas min meeɗa yaadude laamu min meeɗa yeddodirde an a ari oɗon jaada laamu e dow kecce bolle puyɗe gila garɗa mi wima yaa yeet armi haalama so nayi kam e laamu ko toñƴo kam tan ko toñma way o ay ko nawirɗa kam e laamu o ala hen hay preuve goto wala preuve o omani